بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف حفظه الله: واحد، باب المياه وفيه ضابط واحد. أقسام المياه ثلاثة: واحد، طهور وهو الباقي على خلقته. ثاني، طاهر وهو الذي خالطه طاهر فأخرجه عن إطلاقه. ثالثا، نجس وهو الذي خالطته نجاسة فغيرت أحد أوصافه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah reenu en, reena mo, ayna mo, pooɗa balɗe ɗen, arsika en enen e makko fof battane moƴƴo. Jooni o naati ka nder deftere tigi tigi, o addi ngal dambugal arnangal ɗo, o wi: "Babul miyahi", dambugal fii di'e, ndiyan. Jam'u muɗum ko di'e. No gasa ndiyan e hoore muɗum ko jam'u, wona jam'u jam'u. Kono hara ɗon ko jam'u mo alaa mufrad. Ndiyan e enen, en alaa ko ɓuri fanɗude wi'ugol ndiyan gootum mum. O wi: "Wa fiihi", no e ngal dambugal ɗo, "dabitun wahidun", tonngirde wootere, ma ɓoggol gootol. Dabit ko ko mooɓindirta piiji buy, huma ɗi nokku ngootu. Tawa si a faalaama henndaade ɗin piiji, ko e ɗum ɗon rewata. Ko ɗo wano ka larme, haray ɓe jogii dubbaat. Ɓe maanaa ɓe inna jooni, ɓee ɗo o, sergent ɓe ɓen, ɓe o ɗo woni chef maɓɓe. Kala ko ɓe faala e telen sengo ɓen ɗon, ko on ɗon ɓe lannditorta. Colonel ɓe ɓen, kadi no woodi ɓe halfina. Ko wano non non, bi maana ko piiji ɗin si kun bee woni gootum gootum, tawi ko bee yahana kunɗa, yahana kunɗa, yahana kunɗa, a tampay. Jooni non si a ndaari nanndu koy koy fof a waɗi feere. Ɗon haray metta fi nanndu koy koy ɗa kadi fof a waɗi feere. Ko ɗum woni o faandi ɗo, o waɗi ɗum dawabit. Kun tonngirkun ɗo maa kun haɓɓirkun ɗo, ko gootum woni e ngal dambugal ɗo. Jooni non, kun ɗon ko fii aqsaamul miyaahi, pecce ndiyan ɗen, salaasatun, ko pecce tati. Ndiyan ɗan ko mari ko pecce tati. Feccere aranere nden, maa geɓun aranun kun, tahuurun, ko laɓɓinayɗan. Heewɗan laaɓugol, hiɗan heewi laaɓugol hay ɗan laɓɓinay goɗɗum goo. Ɓen huwa tahiru fi nafsihi, al mutahhiru li ghayrihi. Ko ndiyan kanjan e hoore majjan hiɗan laaɓi, hiɗan waawi laɓɓingol kadi ko tuununo. O waɗi, waɗɗan taarif, o wi: "Huwa al baaqi ala khilqatihi", ɓe inna: "Huwa al baaqi ala asli khilqatihi." Ko ndiyan luttuɗan wonde no Allah tagiri ɗan non. Ɗan changeali, no Allah moƴƴinirno ɗan non, haa jooni ko non ɗan wayi. Ɓe innay: "Huwa al ma'ul mutlaq." Ko ndiyan werlitaaɗan, si innama addanin ɗon ndiyan, no anndaa ɗo ko ndiyan ɗan jillaa hay huunde. Si naa ɗum, ko ina addanan ɗon ndiyan nendi. Ndiyan, honno wiyetee, ndiyan kankaliba. Sifa wan ɗum, si ɗan jilli tun e goɗɗum, ɗan wiyata ko annan ɗon ndiyan. Ɗan ɗo ndiyan laaɓuɗan, ɗan tawata no lutti no Allah tagirno ɗan non, ɗan waylaaki. Ɗan ɗo kadi, ko ɗan nooneeji nooneeji. No waawi tawa hara ko saaƴuɗan iwi ka asama. Ndiyan saaƴuɗan ɗan iwi ka asama, ko ndiyan laaɓuɗan. Hay si non ko marmalle on tigi mooɓindiri. Marmalle ko saaƴe ɗo iwa dow ga. On ɗon, ɗan ɗon a mooɓini marmalle ɗen, a waɗi e miran. Ɗum yoosoyi, wonti ndiyan selbuɗan, ɗan ɗon no laaɓi. E si tawi ko fendiɗan, wano nees, so a mooɓi nees, a waɗi e miran, ɗum taayi honci, woni ndiyan selbuɗan, ɗan ko laaɓuɗan. Cuddi ko saaƴata ko, si a waawi mooɓindirde ɗum ɗon kadi, ɗan kadi ko ndiyan laaɓuɗan. Maa hara ko ndiyan wonno ka leydi, imma ko dogojan ka hoore leydi ɗo, wano caaɗi ɗin, ndiyan caangol no laaɓi. Maa ɓulli ɗin, ndiyan ɓunndu no laaɓi. E ndiyan beeli, dewojan ka beeli, ka boowe, ɗan hino laaɓi. Ndiyan wono jan e wano wundu fere, maa diidoy ni, hara no taƴi, alaa ilde. Caangol ngol taƴi, ɓeeɓi, jon lutti diidere nden, ɗan no ndiyan kadi ko laaɓuɗan. Ndiyan ɓulli ɗin, e ndiyan koloyji ɗin, e boyli ɗin, ɗan kadi ko ndiyan laaɓuɗan. E ndiyan ilojan e pete, no gasa hara kori kori no e muɗum. Ɗum ɗon bonnata ndiyan ɗan hatta hiɗan laaɓi. Ɗan ɗo ndiyan, wano ndiyan iwojan ka boyli, maa ka koloyji, no waawi tawa hara ɗan neeɓi dembugol ton, kaaƴe wonɗe ton ɗen, ta waɗi batte majjan, hara hiɗan wojjita. Maa hiɗan fungiti, maa sa maɗɗike ɗan hara hiɗan lammi, maa hiɗan haaɗi. Ɗum ɗo fof bonnata ɗan telen ka dewe. Hiɗan waawa salligeede, hiɗan waawa lootere longal. Si tawi ko loope jilli e majjan, ɗum ɗon kadi haɗata. Ko waɗi ndiyan e leydi ko huunde jillondirnde, ko wondi. Welaa sendindirgol, fii, welaa fii sendindirgol. Ndiyan ɗan ka maayo, fii kala ko ndiyan lanɗan, sa lanɗo jilli e muɗum, sa yari ɗan a taway batte lanɗan no ton, ɗan ɗon kadi no laaɓi. Hiɗan sallike, hiɗan loote longal. Sahaabaaɓe landino Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo, men yahay ka maayo, tawa ndiyan ko men yooɓi kon ɗuuɗa, men tawa si men salligike ɗan, men luttita ko men yara. Jooni ɗan luttani men jooni ndiyan maayo ɗan, meɗen waawi salligaade ɗan ɗon ndiyan maayo, maa si longal heɓi men, men lootoro ɗan ndiyan maayo. Nelaaɗo maaki, hee, ngo maayo kori, huwa tahuru ma'uhu, alhillu maytatuhu. Ko ngo maayo woni ngo tawata kañum ndiyan mum no laaɓi, jiibe muɗum no dagi. Idan ndiyan maayo hino dagi, ndiyan no dagi hino laaɓi, ndiyan ɓulli ɗin men, ɗum ɗo ko noone e di'e laaɓuɗe. No jeyaa e ndiyan laaɓuɗan, ndiyan gollitiraaɗan fii laaɓal lutti, salligaaɗan lutti, maa lootaaɗan longal lutti, ɗan ɗon kadi ko ndiyan laaɓuɗan. Ndiyan ɗan tawata goɗɗum jilli e majjan, kono waɗaali batte e majjan few. Ɓañol pay kun ƴetta junngo muɗum sulba ndiyan, ƴetta junngo mum ngon naɓa ka tankonwal ndiyan. Ɓe naye o julbi ndiyan ɗan. Ɗum ɗon bonnata. Maa goɗɗum saama nder ton, wano jooni kaaki saamirta e ndiyan, ɗi demba ton, ɗi yoosa, ɗum bonnata ndiyan ɗan, hara hiɗan laaɓi. O wi'i ɗimmun ɗo ko taahirun, ndiyan hiɗan laaɓi, kono ɗan waawataa ko huutoreede telen ka dewe. Honɗan woni ɗan? O wi'i huwa allazi, ko ɗan woni ndiyan ɗan, khaalatahu, jillondiri e majjan, taahirun, ko laaɓi. Jilli e majjan huunde laaɓunde. Fa akhrajahu, yaltini ndiyan ɗan hannde kadi, sabu jillugol e ndiyan ɗan, itti ɗan an itlaqihi, ga e werlitegol majjan. Tawi hande kadi ɗan wiyataake tun ndiyan. Wiyete ko ndiyan sabunde. Wan yoosi sabunde untike e ndiyan, woni to yoosi ha batte sabunde andike ton fungintinni ndiyan ɗan. Ma ɗum ko nebban hibbi e ndiyan ɗan. Nebban ko ko laaɓi. Kono wojjini ɗan. Ma wayli ɗo couleur majjan on, ma si on tigi maɓɓike ɗan tun o anday yii nebban no e nder majjan. Si tawi ɗum ɗon jilli e majjan ha wayli noone go e nooneji majjan on tati, imma ko mbaadi ndin, ma ko dakamme on, ma ko uure ngol ngol, ɗum ɗon haray ɗan ɗon ndiyan hiɗan laaɓi goy, ɓay ko hunde laaɓu nde gasato nde ñaamaade jilli e muɗum, kono haray ɗan gollitirtaake hannde kadi telen ka dewe. Hiɗan gollitire noon e aadaaji men, hiɗan defire, hiɗan lawƴire, hiɗan wuppire, hiɗan sembore, hiɗan sooɗore, ɗin golleji men ɗi fof hiɗen ɗa waawa gollirde. Kono ɗan salliqataake, ɗan lottaake longal. Jooni noon piiji ko jillata e ndiyan no ɗuuɗi, tawa kañum e hoore mum koko laaɓi. Kono haana jillude e ndiyan ɗan. Wano jooni o eau de javel. Eau de javel, si jilli e ndiyan ɗan, andike e majjan, wayli couleur on, ma luuɓi nder, luuɓiti, ma wayli dakamme on lammintinni ɗan, ɗum ɗon kadi hara ɗan ɗon a salliqataake. E produit ji wooduɗi ɗin fof fewndo ɗon. Si tawi jilli e ndiyan ɗan, andike e majjan, imma ko andori luuɓiti, ma ko andori ko mo maɗɗike taway ɗenngal ngal holla hiina ndiyan wowɗan ɗan ni. Ma so on tigi ndaari o taway mbaadi majjan on change. Ɗum ɗon haray bonni ndiyan ɗan ka gollitirgol fii dewe, lutti gollitirgol fii aadaaji. Jooni noon, telen ka wano uurengol, luuɓugol ndiyan ɗan, no ara jooni tawa ko change couleur ma ndiyan ɗan, ma ko change uurengol ndiyan ɗan, ko huunde nde tawata waawata sertude e ndiyan ɗan. Wano jooni ɗi miranji kesi, poorewa, pooreeje ɗen wonde catale, ma poore, si on tigi waɗi tawi ko fuɗɗagol ara nun waɗugol ndiyan e mum, sa waɗi ndiyan ɗon neeɓi, sa manni, a lunnike ndiyan ɗan, a taway batte poore no luuɓita e ndiyan, ɗum ɗon bonnata. Peinture, wano jooni si peinture, no e miran, lootaama haa ko tawande batte peinture on toon, si ndiyan waɗaama e ɗon taway batte peinture on anndo, si a lunnike tun batte peinture on luuɓitay, beru ɗum ɗon bonnata ndiyan. Ko heddi ko noone tammu on, ko ndiyan soɓuɗan. Ɗan ndiyan soɓuɗan ɗo, ɗan gollitirtaake fes. Wonaa ka dewe, wonaa ka aadaaji. O wi ko honɗum woni ɗan ndiyan soɓuɗan? O wi ko ɗan ndiyan ɗan tawata jillondiri e majjan ko soɓi. Waɗi batte e majjan le, wayli gootel e sifaaji ndiyan ɗan. Ndiyan no jogii sifaaji tati. No jogii mbaadi no ɗan wa'i non. No jogii dakamme, si a maɗɗike ɗan, on dakamme ɗon ko ndiyan tun mari ɗum. Ɗon jus, a jogaaki on dakamme ɗon. Ɓiraaɗan jogaaki on dakamme ɗon. Ɗum ɗo anndete ko ndiyan, ko sabu honɗum yarirta, ko sabu a heɓu dakamme ndiyan. E uurengol ngol ndiyan ko luuɓata kon. Ɗum ɗon ko ndiyan tun luuɓata ɗum. Jooni noon, si goɗɗum jilli e ndiyan ɗan, si tawi no ɗuuɗi, no waawi waɗde batte e goɗɗum e ɗum ɗon. Tawa no ɗan wa'unoo non hannde kadi, naa no ɗan wa'i. Imma ɗan funngitike, ma ɗan wojji, ma ɗan ɓawli. Change couleur majjan. Si tawi koko soɓi jilli e majjan, haa ɗum anndi, waɗi batte e couleur majjan on, ɗan ɗon gollitirtaake. Si tawi ko dakamme majjan on, ko soɓi jilli e majjan, ta a maɗɗo ɗan tun annda batte soɓe on e majjan, ɗan ɗon hara ɗan boni, ɗan gollitirtaake. Uurengol majjan on, si tawi soɓe on watti luuɓude, si a waɗi ɓanni ndiyan ɗan ka kinal ma ɗon tun, a taway soɓe on no luuɓa. Ɗan ɗon ndiyan boni, ɗan gollitirtaake. Maana ɗan ɗo jooni, ɗan salligataake, ɗan lootaake longal, e ɗan defirtaake, ɗan ɓatta. Ko heddi no sella yarnirgol ɗan jardin. Si ko jardin tamaati, ko basalle, kala ko ñamaku, fii piiji fuɗooji ɗi, si ɗi yarniraama ko soɓi, ɗum hatta kanji haray hiɗi laaɓi. Ko ɗo hattaninten e ndiyan ɗan, en anndi ko honɗan woni ndiyan laaɓuɗan, gaseteɗan gollitireede fii salligi e fii lootagol longal, maa ɗum laɓɓingol soɓe e konngol yoga e karamokooɓe goo, hiɓe inni ndiyan ittirteɗan soɓe ɗan kadi yo taw hara ko ndiyan laaɓuɗan, laɓɓinayɗan, salligeteɗan ɗan, maa looteteɗan longal ɗan. Kono ko selli kon ka ittugol soɓe, hay si tawii ko ndiyan jilluɗan e produit ji goɗɗi goo laaɓuɗi no ittiree soɓe o, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko fodduno, so gaynii fii ndiyan ɗan, o adda ɗon kisan ko ndiyan ɗan huutortee kon fii mum. Ko ndiyan ɗan huutortee kon fii mum, ko salligagol, maa lootagol longal, telen ka banngal dewe. Ɓay ko ɗum ɗon le, ko ɗum o faalaa yewtude fii mum. Ko ɗum waɗi defte ɗen fayda ɗe fof majje. Ka ɓe wowli fii ndiyan ɗan wo, ko ɓe heedinta ɗon ko salligi. Ɓe watta ɗon longal, non ɓe watta ɗon taamaamuye, ɓay ko taamaamuye lontotoo salligi maa ɗum longal. Kono kanko ɗo, naa non o addiri. Kanko ɗo o addi ko gollirtee kon, kono o addaali ko gollantee kon. O addoya yeeso, kono iskal alaa, hiɗen yaafii mo ɗum ɗon. O addi dambugal ɗo ɗimmal ngal, o wi'i, "Baabul aaniyati", dambugal fii miranji. No gasa kanko ko o ndaari, ko tawde ndiyan ko heewi kon, ko e miran waɗetee. No waawi on miran ɗon, hara ndiyan ɗan no laaɓuno, kono ɓay ndiyan ɗan waɗaama e on miran ɗon, ɗum ɗon bonna ndiyan ɗan. No gasa kanko ko ɗum ɗon o ndaari, o wi'i ɓay jooni ko ndiyan ɗan e ka ɗan tumbetee ɗon, o addi ɗum ɗo ñaawooje ɗon kadi, ko mantiki, tartibu mantiki, himo jaɓata. O wi'i baabul aaniyati, dambugal fii miranji ɗin. Ɓe inna to baabul al awaani, jam. Dambugal fii miranji. Miran ko huunde ka piiji waɗetee. Imma ko piiji, ko selbi, maa ko fenndi. Neɗɗo no hatonjini e ɗum. Neɗɗo no jogii piiji buy ɗi tambataako ka junngo, goɗɗi goo liɓataako ka leydi. Ko ɓe heɓoo ka waɗee, ɗum woni zarf, aaniya. Ɗii ɗoo miranji no waawi hara ko ɓiɓɓe leɗɗe, kore leɗɗe. Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi e leɗɗe goo ko ɗe rimata kon no njanɗi, nder ton no udditi, nder ton yani no yaaji si seekaama, seekiraama noone no banu Adama ñeeñiri non, tawa wona e horde. Hein? Goɗɗum ko lasaaji. Ɗum ko noone e kore. Kore goo, ko leɗɗe ɗen tigi moƴƴintee, hono kunnaaje ɗen e lahe ɗen, ɗum ɗon ko wayluɓe ɓen lesata, hono bantanje ɗen, ko wayi wa non, ɗum waɗa ɗum miranji. Miranji goo, ko mahetee, ko leydi ndin moƴƴintee mahee, wano payana ɗen, wano looɗe ɗen. Hari ɓe waɗay ɗum hay pilentihoy, ɓe waɗa ɗum hay pootihoy. Miranji goo koko tafetee. Jooni ko ɗin ɗon ɓuri ɗuuɗude. Ko moƴƴinteeɗi. Ɗum no waawi hara ko janɗe moƴƴinira, no waawi hara ko baafata moƴƴinira, no waawi hara ko sila moƴƴinira, no waawi hara ko poore moƴƴinira. Poore on hannde no ɗuuɗi, miranji poore. Ɗum ɗo no waawi wonde ɗi miranji, o miran moƴƴinaaɗo hara ko guri. No waawi hara ko ƴi'e. Ko ɗum si mo addi ga fii ƴi'e. Hari law, ɓayno ko miranji ɗuuɗa, ƴi'e ɗen ɓe huutoran ɗe. Wano ɗi galaaɗi, galaaɗi nayi, ma e ñiire mawba, e kolce ɗen, e ƴi'e njane ɗen ka buse, Ɓe feppitayno ɗum, ɓe udda ley, ɓe waɗa ɗon piiji. Woɓɓe ko nebban ko ɗum ɓe waɗayno, on tumati hare pooti hoy ala, biini hoy to sokkoy ala, hari ko ɗum ɓe watta, piihoy maɓɓe to sokkoy koy, wano nebbe ɗen, wano parfum ji goo, cuuraayi ji goo, e piiji goɗɗo, ko ɗum ɓe waɗayno. Ɗum ɗo fuu, ko fuu ɗum woni yewtude en ñaawooje muɗum, ɗin miranji ɗon ko honɗi haani huutorde, ko honɗi woni haanaaka huutoreede. O wi ngal dambugal ɗo, wa fihi khamsatu dawabita. Ngal dambugal no mari tongirɗe joyi. Ad-dabitul awwalu, tongirde aranere nden, yubahu isti'malu kulli al-aniyati illa adh-dhahaba wal fiddata. O wi no dagi huutorgol miranji ɗin fop majji, si wonaa miran moƴƴiniraaɗo kaŋŋe, maa miran moƴƴiniraaɗo kaalis. Ɗii miranji ɗi limtuɗen ɗoo, woni miranji ɗin ko kore leɗɗe, woni ko kunnaaje, woni ko paya, woni ko plastique moƴƴiniraa, ɗum ko poore, woni ko janɗe, woni ko baafata, woni ko sila, woni ko aluminium, woni kala e nooneeji ɗin fof matière ko moƴƴiniraa miran on no waawa huutoreede. Heddii piiji ɗiɗi pet. Miran moƴƴiniraaɗo kaŋŋe, maa miran moƴƴiniraaɗo kaalis. Ɗii ɗoo miranji ɗiɗi, ɗii ɗoo huutortaake. Moodi ko Alla okki en kon, o newnani en huutoro kon no ɗuuɗi. Ko o haɗi en kon ko seeɗa ni. Idan, no ari, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o wi on yariroowo miran hun tawa ko kaalisi kun tafira. A sikkay ko yiite o woni e gonƴaade ka reedu makko. A sikkay ko yiite woni yuppude ka reedu makko, fii kala ko ndiyam woni yarde. Puisque ko o yariri kon ka ndiyam ɗam woni e iwde ɗon yana ka reedu makko, ko harmi gollitirgol, gollitiri. Ɗum ɗon hino haɗa. Ad-dabitu thani, tongirde ɗimmere nden, ko ɗum waɗi jooni, ɓay al aslu fil ashya al ibaha. Lasli e piiji ɗin ko wonde no dagi. Miran hun, sa yandike miran hun tun, ƴettu ɗum huutora. A ndaari a tawi kun na kaŋŋe ni, na kaalisi, huutor. Ad-dabitu thani, tongirde ɗimmere nden, aniyatul kuffari tahiratun ma lam yu'lam annahum yastakhdimunaha fi najasati. Miranji heeferɓe ɓen, lasli majji ko laaɓuɗi. Ɗo en anndaali wonde hiɓe gollitira ɗin ɗon e ko soɓi. Miranji ko heeferɓe woni e moƴƴinde kon adda. Si ɓe addi, sa faala wota na ɓe saƴƴita ɗum ma loota ɗum si fuɗɗoɗa huutorde. A waawi huutorde. Ani keefeero a wi, jooni nin ɗon pilenti hu. A luɓike jooni chrétien ji on hawtiri. Luɓan ɗon pilenti hu. Luɓan ɗon siyo hu. Luɓan ɗon cuillère. Luɓan ɗon ɗum ɗa e ɗum ɗa. Yandi ko be ɓay ko keefeero jonnuma, ko be saƴƴita ɗum, o wi o, lasli on miranji maɓɓe ɗin no laaɓi. Ƴettu huutora. Si na hara a anndi wonde ɓe huutoray ɗum e ko soɓi. Si tawi jooni ko wurere luɓiɗaa mo, eɗa anndi o defiray ɗum kose. Ɗon sa heddike nden wurere ɗon, si na hara taw o lawƴi nde haa no laaɓi pos, batte kose luuɓata toon few. Sa heddike nde taw lootu nde. Sahaabaaɓe wultuno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe inni, Nelaaɗo, menen meɗen kawtiri e yimɓe defte ɓen, meɗen kawtiri e yimɓe defte ɓen. Jooni men e hento wureeje e juuɗe maɓɓe, kono ɓe defira wureeje ɗen kose. Ɗano maaki lawƴeede. Dafuha, lawƴeede, so lawƴiide, huutoron, defiron ɗe. Idan ɗo ɗe en anndaali, ɗo en laaɓanaali en pos wonde ɓe heeferɓe, o miran ɗo, ɓe huutorii mo e ko soɓi, lasli miranji maɓɓe ɗin ko miranji laaɓuɗi, ella alaa hiɗe waawi ɗi huutorde. Ad-dabitu ath-thalithu. Ad-dabitu ath-thalithu, idamu al-maytati wa qarnuha wa dhufruha wa hafiruha wa sha'ruha wa sufuha wa rishuha tahir. Tongirde tammere nden, Azmu almaytati. Ƴi'e ko jiibi maayiri ni. Maaya hirsaaka, maaya hoore mum, almayta. Ko maayani hoore muɗum. Tawata si hirsanooma ñaamete. Ko nagge nge maayiri ni. Ƴi'e magge on no laaɓi. Ko teewu on woni dagaaki, teewu on ko soɓu ɗum, ko harmu ɗum. Galaaɗi magge on kadi no laaɓi. Dhufruha ko mari peɗaali, ko jiibita no mari peɗaali, wano colli ɗin, simbinje ɗen, wano gerto ɗum no mari peɗa. Ɗin ɗon peɗaali mum, kañum kadi no laaɓi. Maanaa ɗi waawa itteede, ɗi huutoree. Si tawii no woodi jogiiɓe no huutora ɗi. Wa haafiruha, e kolce mum ɗen, ɗum ɗon ko jogii koyɗe nayi. Ɗum ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Ɗum ɗo kadi si maayirii ni, haray no waawi ittugol holsere nden, solɓita holsere nden, si no faalaa no waawi huutorde. Wa sha'ruha, e leeɓi mum ɗum, leeɓi ko maayi, ko jiibi leeɓi ɗin, no waawi heefude leeɓi ɗin, itta ɗi, huutora. Wa suufuha, e teefi mum ɗin, ko leeɓi wonooji ka bukkol, maa wonooji ka hoƴƴudu, wonande wano ngaari baali. Wa riishuha, e sigeeji muɗum, ɗum ɗo ko leeɓi ko wiirata kon colli ɗin, kañum leeɓi muɗum, leeɓi sonndu, ko ko wiirata, ɗum ɗon ko riish wi'etee, ɗum ɗon no serti e leeɓi wano nagge, maa leeɓi baali, maa leeɓi mbeewa. Ɗii ɗoo fop taahirun no laaɓi. Maanaa no waawa huutoreede, no waawa duncitoreede. Jooni, kullum ma maayirii ni, no wi'ude non nagge maa nge, nge maayirii ni, ƴale ƴetta nge tun bogoɗaa. Si ɗa faalaa, ɗii piiji lintaaɗi ɗoo, ɗa waawi huttude nge haa gayna. Itta teewu on fop, ƴi'e ɗen, yaltina ɗe. Si tawii no woodi ko ɗe huutortee. No woodi woɓɓe goo ƴi'e ɗen, ɓe gollitira ɗe e piiji goɗɗi goo. Ko imma wattirangol ɗum yimɓe ñiiƴe, maa ɗum moƴƴinirgol ɗum piihoy, labina. Yani, almuhimmu no woodi ko woɓɓe goo ko huutorta, no dagi ka ɓe huutora ɗum, yo ɓe ƴettu. Ko non galaaɗi magge on, ko non kolce magge on, ko non leeɓi ɗin, si on tigi jogii haaje muɗum, no waawi guri ngin, on tigi hutta guri ngin kadi, o hoppa ngi, o woloya ɗum no yeeso. Ad-dabitu rabi'u, tonngirde nayaɓere nden, jami'u juludil maytati tathuru bi addibaghi illa al kalba wal khinzira. O wi jami'u juludil maytati, denndaangal guri ko maayi jiibi kon. E wi ko maayi jiibi ko ko hirsaaka. Ko tawata le kirse ɗen laɓɓinayno ɗum, dagina, kono hirsaaka, maayirii ni. Ko ngelooba mba maayirii ni, maa ko nagge nge maayirii ni, maa ko dammol, ko mbeewa, maa ko baali maayirii ni. Ɗum ɗoo guri mum ɗin no laaɓira sabu hoppegol. Si on tigi o hutti guri ngin hawgani o hoppi, en anndi hoppugol ngol, hoppooɓe ɓen, honno ɓe gerdata, no woodi matière ko ɓe watta e guri ngin, ɓe ɓiira haa batte ƴiiƴan ɗan e ɗum e piiji ɗin ko ñolinta guri ngin ko fof ɓe itta ɗum ɗon, haa guri ngin ngi ɗaata, guri hoppaangi, hara ngi ɗo guri ngi laaɓi. Ɗum ɗo ko selli kon, ngi laaɓay nder wo ɓaawo wo. Bi maanaa hi ngi waawa huutoreede fii piiji yooruɗi. No waawi waɗeede sasawu, hara a waɗay ton maaro, a waɗay ton dempete, masalan, a waɗay kaña, ma piiji selbuɗi, e waawi waɗde ɗum hara a waɗay ton ndiyam, a waɗay ton jus, a waɗay ton piiji selbuɗi ɓiraaɗa e koye. Hari lawnu ɗi guri, ɗi, ko ɗi huutorte e waɗgol e sasahoy, e waɗugol e bootohoy, tawa piiji ɓe tumbay ɗum nder ton. Ɓe wiyata ashannu, hudusu. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ɓe inni laaɓay ka kene, kono laaɓataa nder. Ko ɗum waɗi ɓe inni kamɓe ko huutorte ko e piiji yorɗi ɗin tun. Ɗa waawi kala ko tawata ɓuɓɓinta, selba, ɗa waawi waɗde e ngin guri hoppaangi, maadaama guri hoppaangi ngin ko e jiibe ngi iwi. Kono ko selli kon, laɓɓinay. Laaɗo maaki, "Ayyuma ihabin dubiga faqad tahura." Kala wo guri hoppaangi, hara ngi laaɓi. Idan laaɓi on, laaɓani piiji ɗin fof, no waawi huutoreede piiji ɗin, ɗi fof majji. No waawi waɗeede paɗe, no waawi waɗeede saakuhoy, no waawi waɗeede dolokaaji, no keeri goɓɓe waɗa ɗum dolokaaji, no waawi waɗeede honno wiyetee pochetteji, ka téléphoneji tumbe ma goɗɗum goo. Yani fewndo ko guri gollitirtee ko, ko guri huutortee ko no ɗuuɗi moƴƴi non. Kadi no, ko piiji sattuɗi hannde, tentinii guri goo, si moƴƴinaama, soit ko paɗe moƴƴinaa, taway paɗe ɗen no satti, mais ne ko guri, ko cuir, ko cuir pur. Donc, haray no satti, ko italiwal, ko cuirwal, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ani, ɗum ɗon hay si tawi ko kulle ɗe dagaaki teewu mum ñaamegol, si tawi hoppaama, haray laaɓay. O itintini ɗo kulloy ɗiɗoy, bareeru e kosewi. Ka kosewi fayda fof no fotta. Sabu na fof no fotta ɗo de kosewi kan ko harmuɗo. Nassul Alquran. Heddi ka bareeru. Kadi bareeru laaɓa. Jumhur no yaari wonde bareeru laaɓa. Hanafiyankoɓe, Shafiyankoɓe, e Hambaliyankoɓe, ɓe yaari wonde bareeru laaɓa de. Bareeru no harmi ñaamugol teewu mum, ko soɓu ɗum kadi. Maalikankoɓe ɓen seli ɗon, ɓe inni kamɓe bareeru no laaɓi pos. Bareeru na ko soɓu. Bal yahi haa e riwaayaji maɓɓe goo, ɓe inni wurin bareeru harma. Ɗum ɗon ta yette soɓe nan ɗum ɗo de. Ɗum ɗo ko ɓe yette bari ɓe. Bareeru harma, ɗum tawi na yette soɓe ɓe nani ɗum, ɓe nan ɗum ɗo few. Bare no harmi, ka lasli bare no harmi. Jooni noon kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni bare no laaɓi. Fii honɗum? Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fakulu mimma amsakna alaykum." Ñaame ko bare ɗin nanngani on ko. Bareeru ko honno nanngirta? Ko hunnduko mum ko. Si ndu nanngi, ndu ŋati, pellet, batte tuutaaɗe mayru on luttay ka teewu. Allah wiyaali yen lootu noon si ñaame. O wi ñaame. Holli wonde batte bare no laaɓi. Si batte bare no laaɓi, are bare no laaɓi. Ko ɗum waɗi, Zamakhshari e abiyati makko, inni mo landike lan ko madhab on mo mi woni e muɗum, o inni mi fankay mi wowlata. O addi noon madhab ɓe haray no jogii toon ella hoy. O addani Maalikankoɓe ɓen ella madhab maɓɓe on, ɓe inni, "Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum aklal kilabi wa hum humu." O wi si min ni koye Maalikankojo, ɓe inna, "E yu, ko onon de woni Maalikankoɓe dagimɓe bare ɓen, en mbale bare ko bare ne." Almuhimmu ɗo, hay ɗo no woodi woɓɓe goo e karamokooɓe, hara na Maalikiyankoɓe ɓen, karamokooɓe goo wiiɓe, guri bareeru e guri kosewi, si hoppaama hara laaɓi. Ɓe ƴetti o itlaq na maaki, "Ayyuma ihabin dubiga faqad tahura." Kala wo guri hoppaangi hara ngi laaɓi. Ɓe inni ɗo, guri bare naati ɗo, guri kosewi naati ɗo. Kono, tigi on jumhur en, kamɓe ɓe ittini ɗiɗo ɗiɗi. Tayyib. Ad-dabitul khamisu, tonngirde jowaɓere nde. Yusannu taghtiyatul aniyati, no sunnina suddugol, ombugol miran. Wa ika'ul asqiyati, e haɓɓugol, e bootooji ɗin. Asqiya ko bootooji ndiyan, bi maana miran hoy, tawata ko ndiyan woni e makkoy, ko imma fermé ma haɓɓe. Wa ighlaqul abwabi, ko sunna kadi ombugol baafe ɗen sino waalaade. Wa dhikru smullahi alayha inda nawmi, e jantagol innde Allah e hoore ɗiɗo si on tigi no ɗaanaade. Si no ɗaanaade, si on tigi no ɗaanaade, miranji ɗin taw accu ɗi udditii ni. Miranji waɗorɗi ɗin. Si tawi miran on no waɗori, no mari ko ombire, yo on tigi ombu, o inna bismillahi. saaku on, goɗɗum no waɗa nder ton, ko saaku on ndiyan no nder ton, ɓira no nder ton, jus no nder ton, yo haɓɓu ɗum. Jooni ko bouteille ɓuri ɗuuɗude e pooti. Bouteille on, si tawi ko ñaametee no nder ton, liquide no nder ton, ombu, seeru, fermu. Kono si ko miran mum markun ombaalo, ko pootiiru, fermu. Fii honɗum? Sa ɗaanike, annda ko hono jindata ka nder suudu ma. Kulloy no woodi koye mari tooke. Si koye ari, koye susi goɗɗum, koye waɗi tuutaare makkoy ton, neɗɗo on si ñaamoyi ɗum ɗon, ma yari ɗum ɗon, no gasa ka lorri ɗum. Nelaaɗo ko yurmeteeɗo. Ko ɗum wasi o yamiri en, ɗum ɗo ko hadisaaji o ƴetti e muɗum. Nelaaɗo yamiri en wonde si ari e ɗaanagol, ombe miranji ɗin, haɓɓe e huɗusuruuji ɗin, ombe baafe ɗen. Si tawi a tawi miran on alaa ko ombire, waɗu ni aala lekku ndun, inna bisimillahi. Hattinir. O wi yiite ngen kadi ɗanninon ngen. Ta on ɗaano, on ɗanninaali yiite ngen. Ɗum ɗo ko, yani, awamiru irshadiya. Wala sallallahu alaihi wasallam yamiri en ɗo yamirgol fii hollugol en ko ɓuri moƴƴude kon, tawa lorra iwranaali en ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko sunna, ombugol, ndaarugol, omba miranji ɗin fof. Woɓɓe goo no welsidi haa feƴƴiti. Woni kulloy ara e naata e muɗum maaya, on tigi immo yo o yara ɗum, ɗum no waawa ara e microbe ji no e muɗum tampina on tigi, ma kulloy wondu ko e microbe ji, koye ara koye susa nder ton, ma koye unto ton, koye ƴawa. Ara sikka huunde untaaki nder ɗo, tawa goɗɗo untinoke ton, acci ton goɗɗum. Bon, on tigi yara ɗum, addana mo e nambara e albalaawo. Kono ombugol baafe ɗen, so on tigi acci baafe ɗen no udditi, o waalike, o ɗaanike. No waawi yette soojo ara ɗon, o ara o ƴetta ko woni ton ko fof, nannga ala makko yaha. Ma si o waɗaali masiibo wonɓe ka galle ɓen. Anndi jooni, wonɓe urtugol dambuɗe, fermita, ɓe bonna baafe naata. Ɓe si ari tawi no baafal no udditi, ɓe haray ko alhamdulillahi, ɗo en ɗo hannde weli, yetti Allah e weli hoore. Idan ɗum ɗo ko sunna, no moƴƴi, ko rentagol. Dambugal tammal ngal, o wi'i, "Baabu qada'il haajati." Dambugal yewtayngal fii huntugol haaju. Ko faandaa ɗo huntugol haaju, ko imma yahugol ka ɓaawo hoggo fii hurgo njano, ma ƴettugo satalde fii hurgo tosooko. Ko ɗin haajuuji ɗon ɗiɗi wona e wowleede ɗo. Wona huntugol haaju yahugol heɓa, ɗaɓɓoya ñamaande, heɓa ñamaande, heɓa ko sooda piiji. Ɗin ɗon kadi ko haajuuji, ko haaju neɗɗo no ɗuuɗi. Kono ko faandaa ɗo, ko ɗin ɗon haajuuji ɗiɗi pet. Maanaa ko yaltingol soɓe. Imma soɓe njano, ma soɓe tosooko. Ɗum ɗo, Allahu subhanahu wa ta'ala, o acciraani tagoore nden ni nana ni. Himo yamiri ɓe, himo haɗi ɓe, himo holli ɓe ko haani waɗde, ko haana waɗde. Nelaaɗo men on yottini ɗum. Ko ɗum waɗi, Abu Ayyub al Ansari, la, wona kanko. Sahaabaajo hombo o inni, Nelaaɗo accaali hay huunde nde o yewtaali men fii muuɗum, o wi, hay no men jooɗorta, hay no men huntita haaju ka hurgo non, o yeetike men ɗum. Hay si sonndu wiirii men annday ko honɗum men wi'ata, ko honɗum ɗum ɗon firi. Maanaa piiji ɗin fof, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fensitanii men, o weƴƴitanii men, o laɓɓinanii men, fof no laaɓani men pos. Woni julɗo on, wonaa yo waɗu ko faalaa. Hay yahugol ka hurgo, hino ɗon neediiji ko on tigi haani ne'orde kon si mo yahude ka hurgo. O wi wa fiihi, no e ngal dambugal ɗon, thalathatu dawabita, tongirɗi tati. Ad-dabitul awwal, tongirde aranere nden, ma yahrumu, ko harmata kon, si neɗɗo no huntude haaju, no harmi e makko waɗugol sitta tun piiji jeego. Piiji jeego, huntoowo haaju, himo toŋanaa ɗin ɗon, o wattaa ɗin ɗon few. Aranun ɗum, istiqbalul qiblati wa istidbaruha bila ha'ilin. Ko fewtugol qibla on, ko fewtugol suudu Kaaba ndun, nde no hunta haaju. Na on ti waɗɗum few. Si o bawlay, ta o fewtu ka suudu Kaaba. Si o waɗay kabine, ta o fewtu ka suudu Kaaba. Wota o huccu kadi suudu Kaaba ndun. Ta o huccu ndu, himo bawlude, ta o huccu ndu, himo kabinde. Bila ha'ilin, si tawi heedoode alaa. O addi ɗum ɗo wonde no woodi wi'uɓe, si tawi ko e nder suudu, e nder ka maha, on tigi woni e huntude haaju muɗum, ɗo no sella ka on tigi fewta qibla on, no sella ka o hucca qibla on. Ɓe dallinori golle Nelaaɗo men, sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Umar, o inni, mi ƴawi ka hoore suudu Hafsa, ka mbildi dow, ka terrasse dow. Tun gite an yanoyi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, himo hunta haaju e hurgooji ɗin on tumati mahano, ñappanoo ka dow. Mahede tun, fii yimɓe ɓe on tawi kono ɓay ɗuuɗaa wontuɓe dow, dow on hara ñappaaka. O yi'i mi Nelaaɗo no hunta tooli no hunta haaju muɗum, himo fewti Baytil Maqdis. Si ɗa Madina, si a fewti Baytil Maqdis, hara ɗa hucci suudu Kaaba. Ko ni opposite kanji. Sa fewti suudu Kaaba, hara a hucci Baytil Maqdis. Sa fewti Baytil Maqdis, hara a hucci suudu Kaaba. Jooni non Nelaaɗo no maaki e konnguɗi mum, o inni si tawi ɗo huntude haaju mooɗon, wota on fewtu qibla on suudu Kaaba ndun, wota on huccu ndu. Jooni non ɗo o hucci, idan holli woɓɓe goo faami ɓay jooni konngol makko ngol e kuuɗe makko ɗe luutondiri. Jooni ko honno waɗirten, e honto reweten haa ɗin ɗo waawa hiɓɓondirde? Ko yen naɓir ɗum ɗa e alhaali, naɓen ɗum ɗa e alhaali. Innen ko o wi'i kon wota on tigi huccu suudu Kaaba, tawa fewtu suudu Kaaba, ko si tawi ko e heneere ni. Kanko ko o hucciri suudu Kaaba ndun, ko ɓay ko e nder hurgo o woni. Woɓɓe goo ƴettiri non. Kono ko selli kon, dagaaki fewtugol suudu Kaaba, hunta haaju muɗum. Dagaaki huccugol ndu hunta haaju muɗum, hay si ko e nder hurgo. Dalil mum. Abu Ayyub al-Ansari, o inni men yahi Sham. Ɗum fewndo ko Siri, e Lubnan, Falastin, e yoga e Turki, e yoga e Iraq, e yoga e Urdun. O wi men yahi Sham, men tawi kamɓe ton hurgooji maɓɓe ɗin, pooji ɗin no walliniraa non. Sa woni ɗon haray imma aɗa fewti ka suudu Kaaba, ma aɗa hucci suudu Kaaba. O wi, "Kunna nanharif wa nastaghfirullah." Men woni no meɗen ɓoyloo ni, ɓoyla ɓanndu luttun ndun jooni, si po on ko ni posori. Si on tigi taƴitii mo, mura ndun wona yaasi. Ko yalti kon ko yaasi hibbata. O wi kono men jooɗo, men ɓoyla yeeso ngon. Jooni ko ni on tigi fewtayno, o jooɗo, po o jooɗono po on, no posira non, kono o waɗa ni. Holli kanko o faami ɗon wonde hay si ko ka nder hurgo, haray dagaaki fewtugo suudu Kaaba, ma hoccugo suudu Kaaba non, ko ɗum ɗon woni ko selli. Ɗimmum ɗum e ko haɗaa kon, wonande huntoowo haaju. Fi qari'ati tariqi wa dhilli wa mawaridi nnas. No harmi e makko ka on tigi hunta haaju makko ka tumbere laawol. Qari'ati tariq. Ka tippetee ɗon, qara'a. Ko ndiɓɓugol ka yaaɓetee ɗon, tumbere laawol. No harmi huntugol ɗon haaju. Wa dhilli e ɗowdi, ndi tawata yimɓe aray ɗuwoo ɗon, ko ley leggal. Ka ɗuwetee, ko e bafaaro, ka yimɓe, no waɗa ka yimɓe ara fowto, ɗuwoo. Argol ɗon hunta ɗon haaju muɗum woni ko hurgo njano, woni ko hurgo to soko no harmi. Wa mawaridi nnasi, ka yimɓe ƴoogata ɗon, ka yaaka ƴoogirde yimɓe, ka koloyru, maa ka forage, maa ka caangol, maa ka ɓunndu, yahugol ka yimɓe ɓe ƴoogata ɗon, yaha ɗon hunta ɗon haaju yimɓe ngarta no luuɓe. Be yimɓe ɓe ƴooga yo. Kono so ari, aɗa ɗon tambikina. Ndaari ko goɗɗo ƴeyi, huɗaa ɗo. Ndaaro maaki rente huɗeteeɗi ɗi, maa huɗayɗi ɗi. "Ittaqu al-la'anayn." Rente huɗooji ɗin ɗiɗi. Maana waɗayɗi haa neɗɗo huɗe. On tuma to janti hakkunde laawol ngol e ɗowdi yimɓe ɓen. Hadise goɗɗo goo no aroy, wowloy fii ka yimɓe ɓen ƴoogata ɗon kadi. Ko sabuna, si on tigi ari ka o wonno e fowtaade ɗon, ka o hulani fowtagol ɗon, o ari o liɓi doggu makko ko tun o tippi e wondi. Dari e huɗa no waɗi ɗo huunde kaari. Ma tawi coofe ɗo fof no luuɓa fuu, ɗo wonata ko, wonata ko ma en mbaɗa ari, en mbaɗo no fotno ka, en mbaɗo no ɓunni, kono ay ɗo no luuɓi fuu. Ko, mais yimɓe huɗaaɓe ko gerata, yimɓe huɗaaɓe. Ayi. Tammun ɗum, wasata al-quburi, ka hakkunde gaburuuji, ɗon kadi no harmi huntogol haaju ka nder berɗe ton. Kon tigi maapi o, taw yahu ka hakkunde gaburuuji, ta ko ton o huntata haaju makko. Woni noon, ko njano haaju njano, woni ko haaju tosoo ko on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." O wi, "Wala tajlisu ala al-quburi." O wi, "La an yajlisa ahadukum ala jamrin fatahriqu thiyabahu wa tufdi aw tafdi ila jildihi wa lahmihi khairu lahu min an yajlisa ala al-qabri." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo maaki, goɗɗo jooɗagol e hoore ƴulɓere yiite, maa hoore leggal yiite, sunna conci makko ɗin, hewta ɓanndu ndun, sunna ɓanndu ndun, haa hewtoya ka ƴi'al, sinda ɗum ɗon e ɗi o jooɗagol e hoore qabru. Woɓɓe firi jooɗagol ngol ɗon, Imam Malik firi jooɗagol ngol ɗon, hara ko huntugol haaju e qabru on. Ɗo, si tawi hay jooɗagol ɗi tun, hara na huntugol haaju harmi, itte sikke kan, wi'ugol ko ɗon huntata haaju. Nayo, fil ma'i rakidi. No harmi kadi huntugol haaju muɗum e ndiyan dembuɗan ɗan ilata. Argol bawla e ndiyan ɗan ilata. Ko wundu fere, ko beelum, ara ɗon, soofa nder ton, yaafano. Soofa nder ton. Goɗɗo go aroya, ino ndiyan. O sikka ko ndiyan laaɓuɗan. Imma o wi'a yo salligo. No gasa wonno, hara e luuɓaali mum. O sikka ɗon ko ndiyan ɗan neeɓi ɗon, kon ko ɗum lamminiri ɗan non. Ɗum ɗo dagaaki few. O wi'i ɗan ɗo arrakid, ko ndiyan dembuɗan ɗan alaa ilde. Amma si ko iloojan, ndiyan iloojan ɗan laɓɓina e hoore majjan. Gasa ɗan won tigi soofi e mum ɗan, ɗan ɗon yahay, yaada e coofe ɗen. Aroyo jam ɓaawo ɗan haray ɗan laaɓi. Yimɓe ngaray tawa ɗan ɗa soofa ɗan e mum ɗan, ɗan ɗon ilino yehi. Donc, e nder ko ɗan yahata kon, ndiyan ɗan ñaamay coofe ɗen haa lannoya few. Jowi on fil masjid, no harmi huntugol haaju muɗum kadi ka juulirde. Sabu ɗen anndi, mawɗo iwɗo ka fulawa on o arno ka juulirde, o yahi, haaju takkitagol yani mo, o yahi ɗon ka soɓɓundu juulirde tun, o wunti duhol tuubu ma, o fuɗɗi. Ɓe yimo, mawɓe, kono watton ɗon, o soofay ɗon, mawɓe. Ɓe fof ɓe hawti ɓe ñaarani mo. Laaɗo maaki da'uhu, terte mo. Accite, ɓay o fuɗɗike. Ko ɓuuɓata ko yoolike, accite mo. Ɓaawo o jokki ɗo haa o gayni fes, o honki, o watti ka saaku makko. Laaɗo maaki ari, o ari. O maaki, ɗi maadiiji ɗo, ɗum ɗo naafi ɗum ɗo maana. Ɗum ko maana ko fii juulugol e jantagol innde Allah. Awa. O welti, o anndi, hari o annda. Kanko o annda, kanko mi sikka tun si a yehi, a heɓi koye mum ka wirnoɗa. Problème o ala. O wi, ha! O wi, mi yi'aali wawɗo jannginde hewti Nelaaɗo. O wi, ma kaharani, wa ma zajarani. O ñaarana Allah, o sonkana Allah. Ɓay o ɗumani ko inni, "Allahumma arhamni wa Muhammadan, wa la tarham ma'ana ahadan." Almaaki wagade hajjarta wasi'an. O wi, "Allah yurminan min e Muhammadu tun, kono ta wattu ɗon hay gooto." Ay, sahaabaaɓe ko ɓe sonkani mo, ko waɗi batte makko. Kono waɗi neɗɗo, si a wona yamiroowo, a wona haɗoowo, nodda e ka diina, a waɗa e doy. So a ñaaɗi, yimɓe ɓe dogay, pottoto ma. O wi, "Allah yurmina min e Muhammadu tun, kono ta ɓeydu ɗon hay gooto." ɓee ɗo, ta yurmin ɓee ɗo. Puisque ɓee ɗo ɓe yurmataake. Ko ɗum Lislaam haali on, ko noon holliri. Ɗalmaaki en mba a faaɗini ko yaaji. Nde yurmeende Allah, enen ɗo en heƴay toon tagoore nde fof, heƴay toon lutta. Idan ka juulirde, ɗo huntataake haaju. Ko suudu Allah. Jeego on, al istinja'u bi rawthin aw azmin aw ta'amin. Ko noon kadi no harmi fittorgol jaañe, rawth. Woni ko jaañeere ngelooba, ko jaañeere nagge, ko jaañeere dammol, jaañe, hein? Ɗum fittortaake, no harmi. Ngal lanndano, ɓay o haɗi ɗum, ko fii honɗum? O inni, "Huwa ta'amu ikhwanikum min al-jinn." Ko ñaametee siɓɓe mon ɓen ka jinnaaji, siɓɓe mon ɓen ka jinnaaji, ko ɗum kanji kadi ko ñaametee majji on non. Aw azmin ma ƴi'al, ƴi'al kadi fittortaake. Aw ta'amin ma ñaametee, ñaametee bonnataake, fittoree. Ko on tigi mari jawdi o. Ɗii ɗoo tati ɗi fittortaake fes. Jaañeeje ɗen e ƴi'e ɗen ko ñaametee jinnaaji ɗi. O ñaametee ɗoo ko ñaametee yimɓe ɓe. Ɗii ɗoo fof naa ko foddi e fittoree. No harmi fittorgol ɗi. Idan ɗii ɗoo piiji jeego no harmi e wonɗo e yaade hunta haaju muuɗum ka o watta ɗii ɗoo. Ta o fewtu ka qibla, ta o huccu qibla o. Wota o huntu haaju on ka tumbere laawol. Wota o huntu haaju makko ka yimɓe ɓen ɗuwotoo ɗowdi maa ɗuwo ndiyam. Ta o huntu haaju makko ka yimɓe ɓen yahata ɓe ƴooga ndiyam. Ta o huntu haaju makko ka nder berɗe. Ta o huntu haaju makko e ndiyam ɗam ilata. Ta o huntu haaju makko ka juulirde. Ta o fittor, o laɓɓinora jaañe maa ƴi'e maa ko ñaamete. Ad-dabitu thani, tonngirde ɗimmere nden, ma yukrahu, ko añaa kon wonande huntoowo haaju, no añaa arba'atun, waɗugol piiji nayi. Wahid, al-kalam fi athna'i qada'iha. Aranun ɗum, no añaa o wowlugol e nder huntugol haaju makko on. Hakkunde huntugol haaju on, wota o wowlu. Hino eemo no wowla. Ɗum ɗon woni ko téléphone. No gasa woɓɓe ko naatde e téléphone on ka hurgo ton. Jooni kon hambala seeɗa. Hara no otta, no hunta haaju. Ɗum ɗon dagaaki. Maa woɓɓe goo nodda on tigi, yaasi mo ka nder hurgo ton, mo ɓorti haa laaɓi, mo jooɗii ka poo, awa muraad ɗin no marsude, o waɗa wi'ugol, "Haɓɓee lan ɗon, miɗo arde jooni." La, ta on tigi wowlu e nder hakkunde huntugol haaju mum. No añaa. Ɗimmun ɗum, al bawlu fi mahabbi rihi. E bawlugol woni soofugol, hibbugol ndiyan ka henndu woni e wifude. Henndu no wifude, on tigi fewta henndu ndun, o hibba ndiyan ɗan, ɗum ɗon no añaa, sabu henndu no waawi yiltugol coofe ɗen adda e makko. Ɗum ɗon, yo on tigi accu haa henndu ndun, ɗumanno ma o yaha ka henndu alaa, ma o ara henndu ndun yaada e bawle ɗen, naa yiltugol bawle ɗen e makko. Tati on e añaali ɗin, istishabu ma fihi dhikrullahi, ko wondinagol, yaadugol ka huntata haaju ɗon e huunde tawa nden huunde ɗon innde Allah no winndaa hen. Yaadugol ka nder hurgo Alqur'aana, ma aayeeje ka Alqur'aana winndi, ma innde Allah, Muhammad, Muhammadun Rasulullahi. Ɗum ɗon fof wonaa ko haani, aray ko foygintinnugol fii innde Allah nden. Innde Allah ko ko teddi ɗum, haanaa ka naɓeede ka hurgo, ka on tigi huntata haaju mum. Tawi si tawi noon jooni, ko wano mbuuɗi, wano mbuuɗi Saudi no winndi ɗon la ilaha illallah. Ko noon tigi watta. Ara, almuhim, innde Allah no e, tawi innde Allah no e mbuuɗi ɗi. Kono no watta, so o acci ɗi yaasi, o yahi, o huntoyi haaju makko, o arta tawa yette sojo kadi hunti haaju mum e mbuuɗi makko ɗi. Ɗum ɗon no sella ka o waɗa e nder jiifa, o waɗa ɗo ka suuɗi, o yaha. Maanaa si tawi feere alaa, be o naatida ka nder hurgo ton e ko innde Allah winndi e muɗum, yo eto hara innde Allah no suumi nokku goo, o naati. Jooni ɗi téléphoneji ɗo, ko heewi kon applicationji Alqur'an no nder ton. E inɗe Allah no nder ton. Yalli no sella naatugol e ɗiɗo ka hurgo. No sella, kono non na yon tigi huɓɓin, o yaltina bindi ɗin ka ɗum ɗum windi ɗon. Haray o na yo yaltin site on, ko ɓay so o ɗannini, o ko ndaha électronique. So a ɗannini, haray hunde ala nder ton. Nayaɓu ɗum e añaade ɗin, al istinja'u bil yamini, no aña saƴƴorgol junngo ñaamo ma fittorgol junngo ñaamo. Junngo ñaamo ngo, ley ngo yarata ton de. Sina haray on tigi ala junngo nano. So tawi junngo nano ngo non ko taƴungo, ma hingo ɓuuti, hingo haɓɓa, ma hingo heli, ngo wawata dow gollude, ngo wawata waɗde service on. So waɗi feere ala ɗon haray, ko ad-darura. Ad-darura tubihul mahdurat, waɗi feere ala ɗon haray wonti ñaamo ngon. Kono sina ɗum, ñaamo ngon ko piiji tedduɗi ɗin, piiji laaɓuɗi ɗin, ngo hutorte, nana ngon kañum kadi hutore sifa ɗi piiji. Ad-dabitu thalithu, tongirde tammere nde, ma yustahabbu, ko yiɗa kon waɗugol wonande huntowo haaju. Himo yiɗa waɗugol salasatun, piiji tati. Piiji tati, no yiɗa yo waɗu ɗi. Wahid, aranun ɗum, al basmalatu, ko wi'ugol bismillahi. Wal isti'adatu, e moolagol, inna a'udhu billahi minash shaitani rajim, qabla dukhuli, ko adi naatugol ka hurgo. O inna bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith. Ɗum ɗo no yiɗa yo wowlu ɗum so o naata ka hurgo. Ha, ko julɓe homɓe, julɓe jelo watta ɗum. Ɗum ɗo fanɗi. Ɗum ko wi'ugol warak. Thaniyan, neeɗi ɗimmiri ni ma ko yiɗa kon e ɗimmum ɗum, taqdimu rijlil yusra. Ko ardingol koyngal nanal ngal fi dukhuli ka naatugol. Hara koyngal nanal ngal atti naatugol ka hurgo. Ha, woɓɓe, a miijata ko ɗum. Koyngal attingal o. Wal yumna, attora kadi koyngal ñaamal ngal fil khuruji ka yaltugol. Nden tigi yalta ka hurgo, yo koyngal ñaamal ngal hikko yeeso. Nde mo naata ka hurgo, yo koyngal nanal ngal hikko yeeso. Ɗum ɗo kadi ko sunna. Tammum ɗum, qawlu ghufranak ba'dal khuruj, ko konngol on tigi innoya. Ngol konngol o inna ghufranak, Allah yaafuye ma on. Allah yaafolan yaafuye ma on. Allah ko yaafuye ma on mi ɗaɓɓi. So on tigi yalti ka hurgo. Ɗiɗo no yiɗa. Si o naatay, ado o naatude, yo janto innde Allah, o moolo Allah e seytaneeji ɗin. Yo naatir, yo heedi yeeso koyngal nanal ngal, nde mo yalta, o attora koyngal, yaltingol koyngal ñaamal ngal, yo janngu o du'a ɗo, ghufranaka, si o yalti. Tawa ko ɗum ɗo o addi fii e neediiji huntugol haaju, kono no woodi piiji buy ɗo ɗi o acci. Ɗum ɗo kanko ko, o ndaara tun, ko seeɗa woni addude. No jeyaa e neediiji wonɓe huntude haaju ko haani waɗde kon, si tawi ko ka buruure, yo yahu haa o muutoyo, yo woɗɗoy. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si tawino mo huntude haaju, o yahayno haa o woɗɗo. Hatta la yura lahu shakhs, hara goɗɗo reenaamo few. Daragol hunta haaju hara yimɓe no reeni ɗum. Bana jooni bawɗe ɗen woɓɓe hakkitande mum alaa. Daroto ɗon haa gayna, si tawi no huccito yimɓe, yimɓe reena tigi tigi o. Ma hara mo sikki ɓe reena, o gasa hara ɓe reeni. Hein? Sorto ɗon anten on ɗon, ɗumanno ɗon fiɗɗa, honka ɗon watta. Ɗum ɗo ko ella. No jeyaa e muɗum, on tigi eto o laɓɓino moƴƴi. Imma o laɓɓinora ndiyam, si ndiyam ɗam no woodi. Ma o laɓɓinora fittagol, no sella, hay si ndiyam no woodi, no sella fittagol ngol tun, ko ndiyam ɗam non ɓuri laaɓude. No jeyaa e mum o rentagol ka tawata, no gasa wonno goɗɗum no waawi yaltugol ɗum, takko ngayka, e takko fammeere, e takko wimbo, takko luuro leggal, tawa on tigi jooɗɗo no hunta haaju, o anndaa ko woni nder ton. No gasa o fuɗɗo tun, goɗɗum yaltoya ton, ko tawata ɗum ɗon o waawataa hejjude e mum ɗon, o doga. O immo o doga, o wirto, na conci, no gasa soɓe on kadi modda. Kala ka tawata si o hunti ɗon haaju, o lorray goɗɗo, wonaa yo huntu haaju ɗon. Neediiji no ɗuuɗi ka defte njane, Inchallah, ɗum no aray, ko toon ɗum yañña, hannde noon gaɗa ɗum on ɗo. Inchallah, ɓay ko fuɗɗagol mum ni. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en ka diine faamu selluɗo. O arsika en kadi ko faamuɗen ko gollitirgol ɗum, ko wonno e gollude kon kadi o jaɓana en. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Allah subhanahu wa ta'ala weltana waɗa ɗum ɗo kamandanke mawɗo moƴƴo, en tawte waawana hoore meɗen. Amin. Na musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe ɗi Islam wonɓe heɗaade, wonɓe darde kam e Dina TV, haray men iwri kam hirango Islam. Haray eɗen wondi ɗo e docteur Oumar Wuri Bari no gelorɗe nonni ɓe jokkitani en nder ɗo deftere wiyeteende Bidayatul Mutafaqih. Haray ɗiɗo darsuuji no hannde ko darsu jawaab o wonɗen e muɗum ɗo. Haray feƴƴuɗi ɗin fof no newo yo waawde henndaade ka chaîne YouTube maɓɓe. E no newo kadi o henndu mo ka chaîne YouTube Duɗe Dina TV e ka application maɓɓe. Eɗon anndi application no woodi buy jogiiɓe mo jooni. Si ɓen tigi yehi ka Play Store, ɓe waɗi docteur Mouhammad Wuri Bari, ɓe yiyay mo. Maa ɗum si ɓe waɗi docteur Wuri Bari tun kadi ɓe yiyay application mo. Maa ɗum ka site internet maɓɓe wonande jogiiɓe ɓen iPhone. Haray ɗiɗo fof nokki no waawa henndaade, no waawa henndaade kadi ka Telegram, haray mi jogii toon kadi canal, inchallah tabaraka wa taala. Haray jooni docteur min anndaa ba fana on, si tawi woni lanndal gootal, o tawa maaɗe ɗiɗi. Maaɗe ɗiɗi, gootal e bonus wal gootal. Ewa, inchallah. Ko banndiraaɓe addi ɗo lanndal, mi ɓeydu maɓɓe tawdi maɓɓe no ɓuri. Wo ko biro maɓɓe mi wondi e muɗum gaɗa. Ɗo, jooni noon biro maɓɓe sella, jooni noon toon, an tigi naa goɗɗo ki ko to wi'ugol ñawndugol goɗɗo. Kono mi haɗum jinni walliteede. O wii noon jooni mo faala e moodi makko newnan mo, o yaha won takka biro makko. Wallitagol ɓe, yoga e ɓimmoy toon, maa ɗum o adda biro makko takko ko o wonno. Ɓa na e fiin jikkooti ɓe woni. Kono moodi makko jaɓaali ɗum ɗon. Haray noon lanndal makko ngal woni, est-ce que o waaway forcugol situation e woni ɗon? E ɓa gorko on o gerdi e makko, o yeeƴi haa o jaɓaali. Haray dankagol mawɗo muɗum, si woni alaa goɗɗo mo dankotooɗo, ko farilla. Kanko o lanndiiɗo ɗo, tawi yumma makko mara goɗɗo wawɗo dankanaade mo yumma makko. O mara banndiraawo goɗɗo goo, o mara kottiraaɓe, o mara hay gooto. Gasayɗo dankaade yumma makko, yumma makko no hatonjini e danke. Gasa woni ni waawanta hoore mum piiji ɗin fow. Waray no waɗɗi mo kanko woni fardu ayn yo danko biro makko. Haray no waɗɗi moodi makko yo jaɓu o danko biro makko, imma o newnana mo o yaha o wonda e maɓɓe seeɗa, ma o newnana mo o adda ɓe, ɓe wona ka makko ɗon. Kanko gorko on fawaaki mo, na farilla e hoore makko yo danko Israa'iila. Na farilla e hoore makko yo dépense. Ko on tun waɗita ɗum ko timmingol jikke. Timmingol jikke noon ko huunde ɗaɓɓaande ka Lislaam. Kono no serti hakkunde waɗirgol huunde fii jikke e moƴƴere e waɗirgol ɓay ko farilla. Haray moodi makko na yo haɗu mo ɗum ɗon. Jooni noon, wonaa kadi yo ngantinor dankagol yumma makko, o ronka jontude moodi makko, moodi makko haqqe moodi makko. E misal, si o addoyi yumma makko, ɓe woni nokku ngootu, ta ɗum ɗon haɗu o yahugol, o yiida e moodi makko, moodi makko hetta haqqe mum e juuɗe makko. Si tawi moodi makko newnamo yo yahu, o danko yo mawɓe makko, yumma makko en, ka ɓe woni toon, ɗum kadi ko fodde moodi makko heɓaali haaju e makko tawa hewti nokku mum. Si tawi hewti ɗon, ko yo artu. Kanko jooni anndi ko honno gertata haa yumma makko danke. Kono kanko kadi o dankagol moodi makko kadi ɗum kadi ko huunde farillaare. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, jazakallahu khair. Alassane nonno ɗo. Naam. Naam, Bulo. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh, Pullo wuro. Ala tawi ɗon e jam? Jam tun. Naam, docteur, haray ko woɓɓe ko lanndi en ɗo lanndal. ganndal ɓe inni wo kamɓe ɓe nani woɓɓe goo no wi'a, haray goɗɗo yiidataa e ɓeyngu mum, soit hara lampu no huɓɓi maa ɗum hara ko ñalorma, wo ɓe nani ɗum ɗon no wowle. Jooni non, ɓe ɓe nani ɓen kadi, ko karamokooɓe ɓe nani. Jooni non ɓay ɓe tawi ɓe anndaa kamɓe, ɓe jooni ɓe lanndo karamokooɓe, wo ko honɗum woni ñaawoore diina kan e ɗum ɗon? Yani wo o yiida, on tigi yiidataa ɓeyngu mum hara lampu no huɓɓi maa hara ko ñalorma? Naam. Ɗum ɗo ko haalaaji yimɓe ɓaawo ɗo nun. Yani ko e niɓɓuto haa niɓɓita hara boy ko e memu, si o yawa yane. Ɗum ko haala non, ɗum ko haala non, ɗum min on e beru ko mi janngi kon, e ko mi lanndi kon, e ko mi jinndi kon, mi yaali ɗum ɗon e binndi, hay ka defte yette sowɓe ɗum mi yaali ka winndi few. Ɓeyngu on, Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum." O maaki sonnaaɓe mon ɓen ko ngesa mooɗon, arde e ngesa mon mban no faalira ɗon o. On arde ɗon, no waawi hara ka position. E no waawi wonde hara ko zamanu on, zamanu wo zamanu mo faala ɗon arde e sonnaaɓe mon ɓen are. No waawi wonde e position wo position mo faala ɗon arde e sonnaaɓe mon ɓen arde e sonnaaɓe mon ɓen e on position mo tawa ko on ɗon hawrani on onon e sonnaaɓe ɓen. Kono alaa wi'gol ko si no niɓɓiti tun. Ɗum ɗo ko haala non, haala yimɓe ɓaawo ɗon, alaa ka winndi ko selli kon. No sella yiidugol e ɓeyngu mum ñalorma teɗɗan, no sella huɓɓingol ampoule on haa hara mo bee no reeni oya. Ko waɗi no dagii mo bee e maɓɓe ka yi'a awra oya. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakan non, oya, ɓay o lanndike mo, o wi'i, "Awratuna ma na'ti minha wa ma nadhar." O wi'i, "In istata'ta an la yara awrataka illa zawjatuka aw ma malakat yaminuka faf'al." O lanndi o wi'i, Nelaaɗo, ɗi awraaji amen, ko honɗum men arata e mum, ko honɗum men accata e mum? Maanaa ko hombo yi'ata awraaji amen, ko hombo woni yi'ataa? Nelaaɗo maaki, si a heɓii feere, hara yi'aali awra maa on, sinaa sonnaajo maa on, e mo jeyirɗaa ka junngo maa ñaamo on, waɗu ɗum. Ɗo holli wonde sonnaajo on tigi no yi'a awra makko on, si sonnaajo makko on dagike ka yi'a awra makko on, kan kadi dagike o yi'a sonnaajo awra makko on, o yi'a awraajo sonnaajo makko on. Ɗum ɗon hara na ella. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur, haray mi anndaa si ƴetten gooto fii yette sowɓe. Ah, ɗo a waray ko fii yette sowɓe en tun jooni haray en waɗi en favorisé ɓe. Haray ɓeɗo ko ɓe lanndi ɓe inni o, tawi ɓe ñawndo moodi maɓɓe feƴƴini, kono tawi ɓe ñawndori ɗo moodi maɓɓe. Jooni noon ɓe faala anndugol, si tawi woni ɓe yoɓay mbuuɗi ɗin ɓe jonna famille moodi maɓɓe on, kaa ko honno haray ɓe gerrata ɗon? Fii ɗin mbuuɗi kon ko ɓe ñawlino ɗo moodi maɓɓe. Mo ñawlike moodi muuɗum, no waɗɗi yo yoɓu. Mo woni ko ngurndan, woni ko mayde. Jooni noon, si tawi o yoɓaano haa moodi makko maayi, no waɗɗi yo yoɓu ɗin ɗon. Kanko noon, kanko tigi haray mo jogii haqqe e majji. Ko yo yoɓu ɗi noon haa gayna, ɗi watte e jawdi ko moodi makko acci kon fof, sende hakkunde ronooɓe ɓen. Kanko, si moodi makko accaa ɓiɗɗo, mo mari nayaɓal. Si tawi moodi makko no acci ɓiɗɗo, mo mari jeertaɓal. Jooni noon, ko yo yoɓu nden ñamaande wattide e jawdi moodi makko ndin fof, sende no Lislaam o wiiri noon. Wa billahi tawfiq. Yawa, shukran. Amin ya Sheikh. Allah ibarik fik. Si woni police ɗi, docteur. Police ɗi. Naam. Ko sonnaaɓe waɗi ɗo lanndal, ɓe wi'i, mi faala yaade waɗugol umra. Jooni noon lanndal ngal woni, est-ce que so ɓe waɗi umra on, no sella kadi ɓe waawa ittangol on umra mawɗo maɓɓe o, maa ɗum ko on waɗude umraaji ɗi nde wootere, maa ɗum ko ɓuri? Ɓeɗo ko lanndi kon ko so tawi ɓe yahi ɓe waɗoyi umra Makka, ɓe yahi waɗugol umra, ɓe waɗi umra on ɓe gayni. Yallo sella ɗon e on voyage ɗon ka ɓe waɗana goɗɗo go umra wano yumma maɓɓe ma ben maɓɓe. Si tawi waɗanteeɗo umra on, o waawataa waɗande hoore makko few, imma o maayino, maa ɗum himo wuuri kono ko nayeejo ronkuɗo kof, o waawataa yahude Makka waɗa umra few. Maa ko nawɗo paralysé o ɗo anndaa, waawataa taƴinaaka ndikkay. Ɓee ɗo no dagi waɗangol ɓe umra. Sella ka on tigi o immoyoo ɗon, o yaha ka wiyetee Tan'im ton, ka Masjid Aisha, o yaha o anniyo ton, o ara, o waɗa umra on, o taaro suudu Kaaba laabi jeɗɗi, juula darɗe ɗiɗi, o yaha Safa e Marwa, On tumaati o meko ma o fembo, si ko gorko, si ko sonnaajo, o taƴa sukundu mum. Wa billahi tawfiq. Naam. Jazakumullahu khair. Tallini ɓe ɗo ko faati ɓe on ko ɓangi. No dagi, no dagi. Jazakumullahu. Assalamu aleykum. Wa aleykum.